Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, nde ɗo windande janguɗon ko wiyete ko mba. Tawde mba o ɗiggi, ngaren mbaylen mba, gadden nda. Ay nda mawɗo, on jii nda mawɗo koni wayata. To koso so ari wayni, to koso ari ay nda gasi. ɗum jangate e nda so heewi ɗo haaɗi. Joni noon tawde mba o andama masama gasi, gitten mba ha ɗo gaccen he masse ɗe koye masire nda o. Wadde ay ndanani ko na e da ndinninɗa innira nda. Masa noon mbiya nda, ay mbiya nda, ayde ɗo ne gara mbiya ay ko I mbaɗɗa hen, mbiɗa andi. Ay ɗo ko nda mbaɗɗa ha gaynuɗa, mbaɗɗa hen e woni nde. Ay ɗo ko nda mbaɗɗa ha gaynuɗa, ay ndanani ƴettuɗa o masirɗamo mbiɗamo ndo. Ay ɗo henne ko nda mbaɗɗa ha gaynuɗa, mbaɗɗa hen u mbiɗamo ndu gasi. ɗo fooɗani, ngara jippuɗa noon pooɗamo mbiya ay nda. Ngara pooɗa mbiya ndi, ngara pooɗa mbiya nde, ngara pooɗa mbiya ndo. Ay ngara pooɗa o natti natta. Ay nati. Ay ngara pooɗa mbiya ndu gasi. Ngara bencita mbiya and. Ay inde, and, a de woni and, inde. Ay inde, ɗo woni ende. Ay ɗo wona ondo. Ay ɗo wona undu gasi. Ngara pooɗamo mbiya and. Ay ngara pooɗamo inde. Ngara pooɗamo mbiya ende. Ngara pooɗamo mbiya ondo. Ngara pooɗamo ay mbiya undo gasi. Ko jangate e ndu nda ndu gasi. ɗo haaɗi. Kala ko winda e nda a janngani, masa a janngani, ko ɗo woni ɗiggani. ɗo a hollama no siddirte leso ko ha mbawa siddude, nani famide. ɗo tan mbawata ceerta e majjere nda. Wadde ɗo woni nda mawɗo, nda tokoso. ɗo ko a, I, e, o, u. ɗo fooɗani. ɗo ko a, I, e, o, u polle ma. Wadde ngara ngana ɗo ko nda fooɗani, ngara pooɗa mbiya nda. Ay ɗo ko and, fooɗani, ngara mbiya and. Fof ko a tan lombi hen. Ngara mbiya ndi, fooɗani mbiya ndi, a fooɗi. ɗo ko inde, fooɗani, ɗo mbiya inde gasi. ɗo ko nde, fooɗani, nde fooɗi. Ende, fooɗani, ende fooɗi. ɗo ko ndo, fooɗani, ɗo ko ndo fooɗi.
ɗo ko ondo fooɗani, ɗo ko ondo fooɗi. Ay ɗo ko ndu fooɗani, ɗo ko ndu fooɗi. Ɗo ko undu fooɗani, ɗo ko undu fooɗi. Timmi. Ko jangete e nda a gayni a timmini. A saggi hen noon a rewɗo 00221 77 906 14 81. Yaya Ly Diawa Sow saggir saggere ma a saggani ɗum jinmi. An keso jiɗɗo nadde o rewɗo gadda temedde ma 4 mbawa windade ngara janga. A yiɗa hay goɓe batte an yiɗi jangude mbaɗa no mbiyeɗa janga. O koye wonɓe Facebook, wonɓe YouTube e banggue goɗɗi mbaɗa hen balle mon, mbaɗa hen jingere moɗon, nane haala, jaaɓe haala, nane haala, jaaɓe haala. Oɗon balle, oɗon jingane jingue. So tawi goɗɗo hoore moƴƴere yaha hoore nde, ka baɗɗo hen waɗi ko hoore muɗum. Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah ren, yo Allah gondiɗo ko musidɗo moɗon guiɗo mo saabu Allah. Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.